sakkiti may. Oya addu. Walaw bi waqti yasirin, hay si non ko waktu fanɗuɗo. Oya sakkiti, oya may. Hay si ko miniti 1. E hoore haala anndaano ko oo ɗoo addi mayde. Al-mutaakhiru, sakkitiiɗo mayde on, rona al-mutaqaddima, attiiɗo mayde on, ijma'an no fottana. Ijma. Sen anndi tun ɓe wanno accident, aaden e ben mum, ɓe fof ɓe maayi, kono yimɓe arnooɓe ɗon ɓen, ɓe arno ɓe inni, "Ha, ko baabiraawo on atti mayde, men yi'i ɓiɗɗo on no foofa, maa o wowli, kono wonaali ɗon miniti 5, tawi kan kadi o maayi." Ɗo, ɓiɗɗo on ronay baaba mum. Wal aks, ko non kadi si ko contraire mum, si tawi ko ɓiɗɗo on atti mayde baaba on, inna ko on ɗon sakkiti mayde, kono hakkunde maɓɓe, ko miniti 2 woni hakkunde maɓɓe. Baabiraawo on ronay ɓiɗɗo on. O ko alhaali goo. Thaniyan, alhaali ɗimmo on, an yatahaqqaqa mawtuhuma ma'an fi anin wahidi. Ko nde haɓon inta, tabita, goonga, maydugol ɓe ngon kamɓe ɗiɗo non e fewndo gooto. Ɓe maydu tak. Woni yoni bombo on yanu e maɓɓe, fettidi e maɓɓe, ɓe fow ɓe ɓutti ɗon. O wi, "Wal hukmu, ñaawoore nden, e o alhaali ɗo, alla yarita ahaduhuma al akhara ijma'an, ko wonde goɗɗo e maɓɓe ronata oya, few ɗo no fottana kadi." Ɗiɗo alhaaliji ɗiɗi, ɗiɗo no fottana. Salisan, alhaali tammo on, an tujhala al haalu, ko nde alhaali on majjete, fala yu'lamu, hara andaaka, amata ma'an, ɓe maydu nde wootere, am sabaga ahaduhuma al akhara, ka goɗɗo e maɓɓe atti oya mayde. Andaaka, arama tun tawa fureeji. Attiiɓe arde ɓen hewta, ɓe taw ɓe fof ɓe maayi. Gooto tawanooka ɗon sakko o inna ko oo ɗoo atti mayde maa ko oo ɗoo sakkiti mayde. Ko fureeji tawa. Fureeji yiita. O ko alhaali goo. Alhaali nayaɓo on, an yu'rafa sabqu ahadihima al akhara min ghayri ta'yinin. Ko anndegol goɗɗo e maɓɓe no atti oya, kono anndaaka ko hombo woni attiiɗo on. Kono non pellet, ko goɗɗo e maɓɓe atti mayde. Kono ko hombo? Anndaaka. Khamisan, alhaali jowaɓo on, an yu'lama sabiqu, kono anndete attiiɗo mayde on, ala ta'yin, e toɗɗagol. Inna ko ɓiɗɗo on atti mayde ben mum, maa ko baaba on atti mayde ɓiɗɗo mum on. Kono summa yunsa, refti yejjitoye li tuuli muddatin, sabu juutugol dumunne on. Wa nahwi dhalika, e ko nandi mum. No maanditano, kono windanooka. Aroye non sendugol jawdi ndin, jooni mbii ɓe maayi woni wa lebbi 5, lebbi 6. Inne eneede ko hombo e maɓɓe de attino mayde? Ko ɗen ha min hallan anditi. Ko baaba on ka, ko ɓiɗɗo on. He, mi yejjitinani. Landoye kaari en. Kaari en, no gasa ɓen no maanditi, ɓen no tawano. Ɓen no kan lande ɓen ha, min ɗo mi yejjiti. Kono non pellet, ko goɗɗo e maɓɓe. Ko kaarijo maa ko kaarijo, ɓe yejjita. Ɗo, wal hukmu fil ahwali thalathati, ñaawoore nden e ɗi alhaaliji tatiji sakkitiiɗi ɗin. Ɗin alhaaliji tatiji, ko nde ronkete anndeede ene ɓe maydu ka goɗɗo maɓɓe atti ɗon goo. Ɗiɗi, Annde goɗɗo e maɓɓe attike oya, kono anndaaka ko hombo. Tati, anndaama ko hombo atti, kono yejjitaama. Fayda oɗo alhaali wanti e oɗa. Sino anndano ko kaariijo atti, kono yejjitaama, haray maana ko goɗɗo e maɓɓe atti, kono jooni en anndaa ko hombo. Ɓay anndunooɓe yejjiti. O wi ɗiɗo alhaaliiji tati, al akhira sakkitiiɗi, inda al imami Ahmada, ka Imam Ahmad rahimahullah, annahu, ko haani anndugol kon, la yakhlu al haalu, alhaali on yeewata, iwata, fiha e makko, min amrayni e piiji ɗiɗi. Alhaali on e ɗiɗo alhaaliiji tati sakkitiiɗi, ko gootel e piiji ɗiɗi. Aranun ɗum, an yadda'iya warasatu kulli mayyitin ta'akhkhura muwarrisihim bil mawti. Ko nde nodditoto, wi'ata, ronooɓe mayɗo kala e ɓeeɗo mayɓe, wi'a kañum ko mayɗo mum on, mo on tigi ronata on, ko on sakkiti mayde. Fii yo on ɗon yo heɓu geɓal o hendo. Jooni, e misal, aaden e ben mum wadda accident, ɓe mayda. Tawa ben makko no acci wano ɓiɓɓe ɗiɗo, gorko e debbo, hara naa mo o maydi e mum. Himo acci ɓeyngu kadi. O ɓiɗɗo makko mo o maydi, on no acci ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe, no acci sonnaajo kadi. On anndi si tabitii jooni wonde ko baabiraawo on attii mayde, on ɓiɗɗo ɗon o ronay. Geɓal makko ngal hombo hendotoo ɗum? Ko ɓeyngu makko e ɓiɓɓe makko ɓen ɗiɗo. Ɓen ɗon inna haa ko baabiraawo on attii mayde, ko ɓiɗɗo on sakkitii mayde. Fii yo on ɗon ɓiɗɗo yo heɓu geɓal e juuɗe ben mum. Ronayɓe mawɗo on ɗa, ɗum ko ɓiɓɓe ɓen tato e sonnaajo on. Ɓe wi'a, "Ee, ko ɓiɗɗo on attii mayde. Ko ben makko sakkitii mayde." Jooni, si ko non, haray baabiraawo on ronay ɓiɗɗo on geɓal ko baabiraawo roni ɓiɗɗo on kon, hombo hendotoo? Ko ɓe ɓiɓɓe tato e ɓeyngu makko. Jooni non mo ɓe nanga ɗon pooɗa, ɓe yeddondira. Walam takun hunaka bayyinatun, tawa non seede alaa, gooto maɓɓe alaa seede. Mo ɓe no, min ɗo, min kam miɗo anndi wonde ko kaari sakkitii mayde. Mo o ronata on. Seede alaa. Aw hunaka bayyinatun, ma seede no ton, mo kala e maɓɓe no mari seede, walakinnaha ta'aradat, kono on ɗon seede o falondiri, o sakkondiri, o buɓɓondiri, ma bayyinatin ukhra, wondude e seede oya. Ronooɓe ɓiɗɗo mayduɗo e ben mum on, ɓen adda seede wonde ko baabiraawo on atti mayde, ɓiɗɗo on no duwa ronude. Kamɓe kadi ɓe hendo. Ronooɓe mawɗo on, ɓen baabiraawo on, ɓen wi'a o ko baabiraawo on sakkiti mayde. Ko ɓiɗɗo on mo o wonduno on atti mayde. Fii kamɓe kadi yo ɓe hendo geɓal, ɗay taw hara ɓe sendidaali e oya, ɓe hendo geɓal wuri ko baabiraawo on roni ɓiɗɗo on kon. Kamɓe kadi ɓe adda seede. Mo ɓe maɓɓe adda seede ɓe ɗiɗo. Mo ɓe seeditane. Ɗo kadi ɓe yi, "Idha ta'adalat shahadatani tasaqatat." Si seedeeji ɗiɗi foti, haray ɗi yani, ɗi fof ɗi gollata. Tayyib. E o alhaali ɗo, Wal hukmu, ñaawore nden, fi hadhihi sura, e ndi mbaadi ɗo, an yatahalafu ala dhalika, ko yo ɓe wondodir e hoore ɗum ɗo. Si ɓe fof ɓe wondi, wala tawarutha hina idhin bayna al amwati, hara e rondirgol ala on tumati hakkunde ɓe mayɓe. Bal accu yarisu ronay kullu wahidin kala gooto warasatuhu rono. Bal accu yarisu ronay kulla wahidin kala gooto e mayɓe ɓen warasatuhu ronooɓe makko al ahya'u wurɓe ɓen fakat na ɓe o maydi ɓen. Si tawino woɓɓe wondi, woɓɓe wondaani. Ɓe fof ɓe addi seedeeji. Ma ɓe fof ɓe mara seede. En inni, hombo mo wakkili wondugol wonde ko mo ronata on sakkiti mayde? Ɓeeɗa inna, menen min wakkilaaki wondugol de, ɓenen menen menen wakkili wondugol. Si ɓe wondi e usulu madhab Imam Ahmad on ɗo ko wonde ko ɓen ɗon rona, ɓen ɗon jonitte goonga. Kono si ɓe fof ɓe wondi, haray kadi foti woni tew e tew. Ɓe fof ɓe addi seede, wiide seedeji ɗi no fota. Enne jooni awa, ndaaren si en heɓay ko ɓurdi ndin na taɗi ka wondugol. Innen ko mbo wakkili wondugol, ɓen na min, min, ɓe fof ɓe wonda. Halas. Foti ɗo mayɓe ɓen ronondirta few. Haray kamɓe mayɓe ɓen, mo be gasal ɗum ronte wurɓe ɓen, yo ƴettu jawdi mum ndi nangala mum yaha. Ɗo ko alhaali goo. Alhaali ɗimmum ɗum, Allah yadda iya dhalika. Ko tawa nodditaaki e ɗum ɗon. Bi maana hay gooto e ronayɓe ɓen, ɓe mayɓe, hay gooto innaali, menen ko mo men ronata on atti mayde, ma sakkiti mayde. Gooto wowlaali. E o alhaali ɗo, wal hukmu hina idin, ñaawore nden ɗo, an yarisa ko nde ronata, kullu wahidin kala gooto, min maali sahibihi, e jawdi ɗimmojo makko, allazi on maata, mo o maydi. Wa huwa yamlikuhu, allazi ndin jawdi maata ndi o maayi, wa huwa tawa kanko yamlikuhu himo jeyndi. Gooto e maɓɓe kan ronay jawdi oya, ndi on tigi faggitanno hoore muɗum maayi tawi ko kañum jeyi. Wa yusamma tiladan. Ndin ɗon jawdi no wi'e jawdi ɓooyundi ndin. Yani gadima. Tilad koko, yani ko fina tawa, ko ɓooyi, ko neeɓi. Wa alla yarisa, o ronata non, minal mutajaddidi lahu, ko heyɗani mo kon, bi maana ko o roni kon e juuɗe oya mo o maydi. Yani mimma warisahu, ko o roni kon, minal mayyiti, immorde e mayɗo, alladhi on maata ma'ahu, mo o maayidi, ala atibari, ka e taskagol, e ka kontugol, e ta'akhurihi bil mawti, sakkitagol mo mayde. Wa yusamma, ndin ɗon jawdi no wi'e tarifan, ko heyri, e jadidan, tarif, ko hesiɗi. Bal accu, inna tariqa, inna tarifa, wonde jawdi heyri ndin, la yuqsamu, ndi sendataake illa alal warasati al ahya'i, si wona e hoore ronooɓe wuuruɓe ɓen, fakat li kulli wahidin, e gooto e kala ɓee ɗo mayɓe. Ɓee mayɓe ɗo wonɓe ronindirde. Mo bee ko heɓi e juuɗe oya kon, ko ronooɓe ɗum ɓen tun henndotoo ɗum ɗum. Sennditantaake mo, sinani hara a roni hoore makko. Si en waɗi misal, aaden e ben mum, ɓe yaha, ɓe waɗa accident. Tawa baabiraawo no jogi no 100 millions. Ɗi marani hoore mum. Ɓiɗɗo on no mari 60 millions. Yo marani hoore makko. Innen baabiraawo on no acci ɓeyngu mum, no acci ɓiɗɗo goo kadi, hara naa mo o mo o maydi. O ɓiɗɗo mo o maydi, on no acci ɓeyngu, no acci ɓiɗɗo gooto gorko. E piide misal. Si wi'en ko baaba on atti mayde. Si en wi'i ko baaba on atti mayde, maanaam mo acci ɓiɓɓe ɗiɗo. O mo o maydi ɗo, en konti jooni on no wuuri. E oya ɓiɗɗo wurɗo ga, e ɓeyngu makko. Mo acci 100 millions. Jooni o 100 millions, ɓeyngu makko no jogii ɗon jeertaɓal. Jooni 100 millions divisé par huit, yani ɓeyngu makko no jogii 12 millions 500. Lutti jelu? Hein? 87 millions 500. On 87 millions 500, ɗum ko hakkunde ɓen ɓiɓɓe ɓen ɗiɗo jooni woni. Jooni, si en wi'i ɗum ɗo jooni, moins 12 millions 500. Bon, 87 millions 500 divisé par deux. Mo ɓen jogii 43 millions 750 mille. O 43 millions 750 mille ko o ɓiɗɗo mayɗo e ben mum, heɓi kon e jawdi ben mum ndin, ƴetten ɗum no waɗen feere taw. Tawi en wattu ka jawdi makko taw. Parce que ben makko, en wi'a jooni ko ben makko sakkitii mayde, ben makko ara jooni kañum kadi o 60 millions, ben makko no jogii toon geɓal. No jogii toon 10 millions. Si en ƴetti ɗiɗa o 43 millions 750 mille, en watti e o 60 millions. Si ittuɗen noon, ɓay en wi'i jooni ko kanko atti mayde, ko ben makko sakkiti, ben makko heɓay jeegaɓal muɗum ɓuray 10 millions ko duwano heɓude kon. Naa non. On ɗon 10 millions kadi ƴetten mo wallinen feere ɗa ton. Innen ko kanko ɓiɗɗo on atti mayde. Kanko mo acci 60 millions mbuuɗi makko, naa o 43 millions ko heɓe juuɗe, 750 ko heɓe juuɗe ben makko to. Ka hoddirɗen ɗon wonde ko kanko sakkiti mayde. Ko ɗi o marno law ado ɓe fokkutude yahugol voyage, 60 millions. Jooni mo acci ɓeyngu, himo acci ɓiɗɗo gorko gooto. Jooni konten jooni, himo acci baaba. Ɓay en wii jooni, ko kanko atti ben makko mayde. Jooni o acci baaba, o acci ɓiɗɗo gorko, o acci ɓeyngu. Ben makko no jogii jeegaɓal. Ɓay ɓiɗɗo gorko no woodi. Jeegaɓal 60 millions ko 10 millions. Ɓeyngu makko no jogii un huitième, yani sumun, so wi 60 millions divisé par huit, ko 7 millions 500. So en itti on 7 millions 500, e en itti 10 millions, e mawɗo on ɗa, woni 17 millions 500. Yani ɗo jooni moins 17 millions 500, 42 millions 500 lutti. 42 millions 500, ɗum ɗo jooni ko ɓiɗɗo gorko on jeyi. Jooni on anndi en ƴetti o 10 millions ko baaba makko heɓi e jawdi makko lasiliiri ndi. En waɗi feere. En ƴetti 43 millions 750 ko o heɓi kon e juuɗe jawdi ben makko lasiliiri ndin, en waɗi feere. O anndi mo ɓeeroni oya? Jooni non, o 10 millions ko baabiraawo on heɓi, ko homɓe hendotoo ɗum? Ko ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko wurɗo on. Ɓen woni warasatul ahya. Ɓen ɗon wona e senndaneede ɗum ɗon. O 43 millions 750 mille. Ko o ɓiɗɗo mayduɗo e ben mum heɓi e jawdi ben mum ndin, ko hombo hendoto ɗum jooni? Ko ɓiɗɗo makko e ɓeyngu makko. Jooni en konta jooni ko ɓiɗɗo makko e ɓeyngu makko tun o maayo acci. Jooni ben makko tawaaka ɗo. Ɗa kadi nde jonnuɗen ɗa ɓiɗɗo wurɗo on e sonnaajo mawɗo on, ɗon en wattaali ɓiɗɗo mayɗo on. Ɗum woni mo bee ronooɓe mum wurɓe ɓen, ko ɓen hendoto ko on tigi heɓi e juuɗe oya kon. Amma nde no sende taho oya ko marno kon juste, mo kontuɗen wonde ko on ɗon sakkiti mayde, en tawnay mo. Yeɗen mo. Kono ngal geɓal makko ɗon en ƴettay ngal waɗen ngal ɗa taw feere. Wi'en wayliten kadi innen jooni ko oɗa atti mayde, ko oɗa sakkiti. Jooni sakkitiiɗo on ronay, en wattiday mo e ronooɓe ɓeeɗa wurɓe ɓen, geɓal makko ngal ƴetten kadi wallinen ɗa. On tumaati noon, ay en ƴettiiɗa, en ƴettiiɗa ka be en wallini, ɗurɗe no jooni ƴetti ko oɗa hendinoo kon. Wattidan e ronooɓe oɗo ɓen wurɓe ɓen, ko oɗo hendi kon, wattanen ɓeeɗo ronooɓe wurɓe. Ko ni kanko Imam Ahmad, ko ni kanko yaari, ɗo o lundi, imam ɓe luttuɓe en inni o alhaali ɗo, hay gooto ronta oya. Woni masala, o masala, ko sakkito ɗo mi ndaari mo, woni ɓay hari ko mi hooli, ko mi gomɗini, ko mi yaade e muɗum, ko ɓeya almaamiiɓe luttuɓe, ɓe wi ɓe ɗiɗo o problème fof en alaa naatde ton. Mo bee ɗo ko ronooɓe mum ɓen pet ronta. En alaa wiide oɗa, en wi'ay ko oɗa atti mayde, en ko oɗa sakkiti, en watten kadi wayliten wi'en ko oɗa atti, ko oɗa sakkiti. Ko sabu ɓay miɗo jannginde, min mi accu aɗa yurno masala on nani. Kono sinaa ɗum min na, ko mi hooli kon, ko wonde ɓee ɗo ɓe rondirta asla. Ɓee ɗo, jooni o 60 millions mo ɓiɗɗo on acci, hiɗi sendaneede hakkunde hombo e hombo, hakkunde ɓeyngu makko e ɓiɗɗo makko on. Lanni. O 100 millions mo mawɗo on acci, hiɗi sendaneede hakkunde ɓiɗɗo wurɗo on gaa, kañum e ɓeyngu makko. O ɓiɗɗo mayɗo to, o wattataake ton few. Ɗa kadi, baabira on wattataake ton few. Kono Imam Ahmadu kanko ni o yaari. O wi'i, jooni noon, ɓay ka janngugol ko ɓuri sattude kon ƴettete, fii ko hoyi kon yo naatoro e nder ɗon. Ƴetten e madhab, wi no Imam Ahmadu yaari ɗo ni. Jooni ko honno noon ɗum ɗon senndirte hara ko e laawol faradiyiina en? O wi, kayfiyatul amali fi dhalik. O wi, mbaadi gollirgol ɗum ɗo, mi maana senndu eɓɓugol jooni ko o ɗo atti mayde, ko o ɗo sakkiti, inna o sakkiti ɗo o ronay, wattida mo e ronooɓe o attiɗo mayde, sennda. Yiltindira kadi inna jooni o mo wiino ɗo, wiinoɗen ko on sakkiti mayde, wi'en jooni ko on atti mayde. Mo wiino ɗon attiɗo mayde on, wi'en ko on sakkiti, wattiden mo e ronooɓe o ɗo ɓen, senden jawdi ndin. O wi laawol no ɗum gerdete, o wi huwa ɗum an tuqaddira, ko nde eɓɓata, hoddirta, anna ahdal mayyitayni, wonde gooto e ɓe mayɓe ɗiɗo, awil amwaati, maa ɓe mayɓe buy, kadi sabaga bil mawti, wonde ko o ɗo atti mayde. Eɓɓa ɗum, hoddira ɗum, hottoɗa ɗum. Ko o ɗo atti mayde, yani ko baabiraawo on, ka misal men ɗo. Summa taqsimu maalahu al asli, sendita jawdi makko lasliiri ndin, ndi o marno law ndin, alladi ndin huwa attilaadu, ndin no wi'e attilaad, jawdi ɓooynu ndin, sendaandi ala warasati, e ronooɓe makko ɓen, al ahya'i wal amwaati, wurɓe e mayɓe, alladina ɓen maatu ma'ahu, mayduɓe e makko ɓen, wonaa maynooɓe law law ɓen de, ko ɓe o maydi ɓen. Kontu ɓen ɓe o maydi wonde hiɓe wuuri. Ɓay en wii ko ɓen ɗon sakkitii mayde, wattidaaɓe e wuuruɓe ɓen ɗo senda jawdi makko lasiliiri ndin. Thumma, refti, ma naaba, ko heɓi kon, alladhi, on maata, ma'ahu, mayduɗo e makko, geɓal makko ngal, alladhi huwa tarifu binnisbati lahu, ko ɗum woni tarif, ko heyɗi. Ɗum ɗon, qasamtahu, senda ɗum ɗon, ala warasati al ahya'i faqat, ɗum ɗon sendana ɗum ronooɓe makko wurɓe ɓen pet. Geɓal makko, ɓay en hotti wonde no gasa en wi'i ko kanko sakkiti mayde. Ko oɗa atti mayde. Jooni non, en wattidii mo e ronooɓe wurɓe ɓen, en sendi jawdi ndin, kanko kadi en waɗanii mo geɓal. Ngal geɓal nge waɗanɗen mo ɓay o maayi, sendanen ngal ronooɓe makko wurɓe ɓen pet. Wa dhalika, ɗum ɗo honno gollorta? Bi ja'ali, ko waɗugol, mas'alatin thaniyatin, mas'ala ɗimmo. Waɗe mas'ala ɗimmo, summa tanzur, on tumaati ndaara, bayna tarifi, hakkunde ko heyɗi kon, min al mas'alati al ula, ka mas'ala arano, wa bayna masahhi al mas'alati thaniyati, e hakkunde ko selli, ka selli ɗon mas'ala ɗimmo on. Fala yakhlu al hal, alhaali on yeewata, iwata, min an yanqasima tarifu alayha, imma tarifu kesun ɗum ɗo sendito e hoore mas'ala ɗimmo on. Aw yakuna baynahuma tawafuqu, ma hara ko tawafuqu woni hakkunde muɗum. Awi tabayunu, ma hara ko tabayunu hakkunde muɗum. Sa ndaardi ɗum ɗo, nden ndaarande ɗon, summa tuhassilu jami'atan, heɓay ɗon ko mooɓindiri jami'a ala hadha al asas, e o fondation ɗo, e o ngol laawol ɗo, ndi ngorondi ɗo. Kama fil halati thalithati, wano ɗum woniri ka alhaali tammo, min al munasakhati, ka munasakha to, yilten ko ɗum woni fara'id, ko jolo ko won. Si a manki faamude nokku ngotun ton, halaga on, ko lutti kon, ka arɗa ɗon a feggoyto. Si en andino, en faami alhaali tammo on ka munasakhat, ko honno heɓirten jami'a on, jami'atul munasakha. Ɗo kadi ko non ngol laawol reweten hakkunde tarif, kañum e mas'ala thaniya on. Ko sendi to ko wi'ete nasibul mayyiti thani min al mayyiti al awwal wa mas'alatihi. Nanzur bayna nasibihi, bayna sahmihi min al mayyiti al awwal, ma wajadahu min al mayyiti al awwal, wa aslu mas'alatihi. Nanzur baynahuma, imma an yakuna baynahu, an yanqasima as-sahmu ala al-mas'ala, fa idha inqasama sahhat al-mas'alatani mimma sahhat minhu al-ula. Si woni tawafuq, ƴetten wifqu sahmu on, aggen e hoore mas'ala thaniya on, ƴetten wifqu mas'ala thaniya on, adden e hoore mas'ala al-ula, nadribuha fihi, ko heɓoy ɗum woni jami'a on. Si ko tabayun woni hakkunde mum, ƴetten sahmu on, aggen e hoore mas'ala ɗimmo on, ƴetten mas'ala ɗimmo on, aggen e hoore mas'ala arano on, multiplier makko ɗon heɓen jami'a on. Ɗo kadi ko nafsu shay. Tarifu on e mas'ala ɗimmo on. Si tarifu on senditike hoore mas'ala ɗimmo on, haray sahhatil mas'alatani mimma sahhat minhu al-ula. Si ko tawafuq woni hakkunde majji, ƴetta wifqu tarifu on, agga e hoore mas'ala ɗimmo on, ƴetta wifqu mas'ala ɗimmo on, agga e hoore mas'ala arano on. Multiplier mas'ala arano on e hoore mum, ko heɓi ɗon kon ko ɗum woni jami'a. Si ko tabayun woni mum, ƴetta tarifu on fop, agga e hoore mas'ala ɗimmo on, ƴetta mas'ala ɗimmo on, agga e hoore mas'ala arano on, multiplier e makko, ko heɓi ɗon ko ɗum woni jami'a. Jooni noon, geɓe mo bee geɓal muɗum multiplier to ko woni e hoore mas'ala on, hawtitoye waɗe yeeso ka jami'a. O wi, summa tantaqilu, on tumaati sa gayni ɗum ɗon. Taban o wi, kama fil hala thalitha min al munasakha tajma'u biha, moɓindira e on ɗon bayna mas'alati tilad, hakkunde mas'ala tiladu on, woni mas'ala arano on, wa mas'alati tarif, e mas'ala tarif on, heɓa jami'a ɗon. Summa tantaqilu, egga ɗon non jooni ilal mayyiti thani, yaha ka mayɗo ɗimmo on. Wa ta'tabirhu, taskoɗa mo jooni, konta mo, huwa sabiqu, kanko atti bil mawti mayde, kanko atti mayde. Naane ko kanko sakkintinnunoɗa. Ko ɗum wasi roninɗa mo. Jooni non ko kanko waɗɗa arano mayde on, ko kanko wona e roneede jooni. Wa ta'malu fihi, gollira ɗon kama taqaddama no ardiri ɗon dow ga. Wa hakadha thalithun wa rabi'un. Ko noon si tawi mayɗo tammo no woodi, mayɗo nayaɓo no woodi, haa ka mayɓe ɓen hattoyto. O wayni misal, o addani ɗo misal, fii no gasa no faamire. O wi, "Saqata baytun ala ummi wa ibniha." Suudu yanti e hoore neene e ɓiɗɗo mum gorko. Sonnaajo e ɓiɗɗo mum gorko, suudu ndu yanti e hoore maɓɓe, ɓe fof ɓe maayi. Wa juhila al haalu, alhaali on majja, anndaaka ko hombo e maɓɓe atti mayde, kono noon anndaama ko goɗɗo atti, kono ko hombo en anndaa. Wa tarakatil ummu abawayha. O sonnaajo, neeneejo on, no acci yumma mum e ben mum. O accaa ɓiɗɗo goɗɗo goo sinaa mo, o mo o maydi. Kono mo mari neene e baaba kanko sonnaajo on. Wa tarakal ibnu, o ɓiɗɗo makko mo o maydi, on kadi no acci bintan ɓiɗɗo jiwo. Wa amman e bappa. O accaa ɓeyngu. Ko ɓee ɗoo acci. Fama nasibu kulli warisin. Ko honɗum woni geɓal gooto kala ɓee ronooɓe ɗoo? Alhal, o wi jittindirgol ngol, ittugol jiɓi liɓi on, firtugol ngol, alif taho, nuqaddiru awwalan sabqa mawtil ummi. Hoddiren, hottoɗen taho ka aranun, wonde ko neene on atti mayde ɓiɗɗo on. Si tawi ko non, jooni haray o maayi, mo acci neene e baaba, e mo acci ɓiɗɗo gorko. Ka, ko ɗum waɗi, o addi jadwalan ɗo, o inni abun, ummun, ibnu. Si ko ɗo lasini masala maɓɓe on, ko jeego, ko waɗi neene on no mari jeegaɓal, baaba on no mari jeegaɓal, ɓiɗɗo on ƴetta ko lutti kon. La aslu masala on ko jeego, baaba on no jogi ɗon gootum, neene on no jogi gootum, lutta nayi, ɗum ko ɓiɗɗo on jeyi. Aren yeeso hoddiren jooni, hoddiren ko ɓiɗɗo on atti mayde. La ɓiɗɗo on atti mayde. O acci honɗum? Himo acci ɓiɗɗo debbo, himo acci bappa makko. Jooni himo acci ɗo pati makko, parce que ko, yani, o ummu wonnooɗo ga, neene, ko neene ben makko. Woni pati, neene neene makko. Woni pati makko. Ani oɗo ko ben neene makko. Ben neene ronata. Ko ɗum wasi o addaali abu on ɗo. Kono neene neene, on o ronay. Jooni, o maayi, o acci o ɓiɗɗo makko debbo, o acci bappa makko, o acci pati makko. Ka neene. Pati ko jeegaɓal mari. Idan jawdi ndin ko ndi feccete, lasini on ko jeego. Ɓiɗɗo debbo on no jogii feccere, pati on no jogii jeegaɓal, ko lutti kon bappiraawo on ƴetta. Asli on ko jeego, pati on gootum, ɓiɗɗo debbo on ƴetta feccere, feccere jeego ko tati. Si tati e gootum hiɓɓindiraama wona nayi, si ittaama e jeego lutta ɗiɗi, bappa on ƴetta ɗum ɗon. Ɓe ngari haa ɗo. Jooni non, o wi'i en ndaaru hakkunde tariif on. Tariif, ɗum ko o ɓiɗɗo mayduɗo e neene mum, ko o heɓunoo kon e juuɗe yumma makko. Ɗum woni tariif on. Hakkunde ɗum ɗon e mas'ala makko on ga, ɗum woni tilaado on. Jooni, tariif on ɗo ko nayi. Mas'ala ɗimmo on ko jeego. Hakkunde ɗiɗo honno ɗi waadi? Tawafu. Idan ƴetten wif tarifu on, aggen e hoore mas'ala on, ɗimmo on. Ƴetten wifqu mas'ala ɗimmo on, aggen e hoore mas'ala arano on. Wifqu nayi ko jelu? Ɗiɗi. Ƴetten ɗiɗi, aggen e hoore mas'ala ɗimmo on. Wifqu jeego ko jelu? Tati. Ƴetten on tati, aggen e hoore mas'ala arano on. Winden mo dow ɗon. Multiplier mas'ala arano on e on e hoore wifqu mas'ala ɗimmo on. Wona? Ani si, la, 6 fois 3, 18. Parce que jooni wifqu, andi, ko wifqu nayi on, ko ɗiɗi. On ko honto aggete ko e hoore mas'ala ɗimmo on. Kono wifqu mas'ala ɗimmo on ko tati. On wona e aggede hoore mas'ala arano on, mas'ala arano on ko jeego. Idan ko tati wona e multiplier nder jeego. Wona jelu? 18. Ok. Jooni noon, so on faala winde e hoore ka 6 arano dow, windon dow ɗon 3. O 6 ɗimmo on, windon ɗon 2. Ɗon ɓurta welde faamande. Si tawi windaaka ton. Jooni noon, aren waɗen honɗum, ndaaren geɓe ɗen. O abu, baaba on ɗo, ko o mari ko gootum. Innen kun ɗon 1 fois 3, ka masala arano. 1 fois 3, 3. Ka masala ɗimmo ga o mara hay fus. Idan jooni ko 3 on wona e windeede ley jaami'a on. Wonde ko 18 on woni jaami'a on. Aranen ummu on ɗo ka masala arano. Mo jogi ɗon 1. 1 fois 3, 3. Ka masala ɗimmo ko o jadda. O pati. Ɗon himo mari. Mo mari ɗon 1 fois 2. 1 fois 2, 2. 2 plus 3, 5. Waɗen 5 on ɗon yeeso makko ɗo. O ibnu ɗo, on andi ɗo, kanko mo jogi ɗo 4. Kono ɗum ɗo ƴettataake, puisque si en jonni mo ɗo goɗɗum, haray o ronitike. Si neɗɗo maayi, o ronata hoore makko. Ko ɗum waɗi kanko ɗo en jonnata mo hay fus. Aranen ɓe ɓe o accuno ga, mo joguno jiwo. On no jogi ɗo 3, wiyen 3 fois 2, 6. Mo jogino bappa, bappa makko no jogino 2. 2 fois 2, 4. Si en hiɓɓindiri ɗi ɗo, tawi ɗi woni 18, haray golle ɗen feewi. Woni 4 plus 6, 10, 5, 15, 3, 18. Ɗo en gaynidi e ɗo ka hottiɗen ɗo wonde ko neene on atti mayde. Si ɓiɗɗo on maayi, en gayni ɗo. O wi ba, summa nuqaddir sabqa mawtil ibni. Jooni, hottoɗen wonde ko ɓiɗɗo on attino mayde neene mum. Ɗon haray, si tawi ko ɓiɗɗo on atti mayde neene mum, ɓiɗɗo on haray mo acci yumma makko, en andi mo jogi jiwu e bappa. Haray ko neene makko on mo mayde e mum ɗum, ɓay en wi ko on ɗon sakkiti mayde. Yen sende jawdi ndin en watti mo e ronooɓe ɓen, jooni ronanooɓe ɓen ɗo ko jiwu makko kon e bappa makko. Jooni en watti neene makko ɗon jooni, ɓay en hoddiri wonde ko neene makko sakkiti mayde. Jooni ko neene e ɓiɗɗo debbo e bappa. Ɓiɗɗo debbo en andi ko feccere mari. Neene on ko jeegaɓal ɓay ɓiɗɗo no woodi. Bappa makko ko aasi botooɗo. Jan lasli masalan ko jeego. Yumma makko no jogii ɗon gootum. Ɓiɗɗo makko debbo no jogii feccere, ɗum ko tati. Lutta ɗiɗi, bappa makko ƴetta ɗin ɗon. Yiltoɗen innen jooni, wonaa kanko atti mayde, jooni ko neene makko maayi, atti mayde. Neene makko ɗen anndi kañum no accuno neene e baaba. Jooni, o ɓiɗɗo makko kanko, o ɓiɗɗo mayduɗo e neene mum, ɓiɗɗo makko debbo on, e neene makko ko honno ɓe waadi? Taaniraawo makko ka? Taaniraawo makko. Ko ɗum waɗi o wii ɗo jooni, ka mas'ala ɗimmo, ko acci ko bintul ibni, ko ɓiɗɗo debbo, ɓii ɓiɗɗo gorko, e baaba, e neene. Ko ɓee ɗo acci. Jooni ɓee ɗo, ɓiɗɗo debbo, ɓii ɓiɗɗo gorko on no jogii feccere jawdi. Lasili masalan ko jeego. Ɓiɗɗo debbo, ɓii ɓiɗɗo gorko on, taaniraawo on, o ƴetta feccere, ɗum ko tati. Lutti tati. O tati ɗo hakkunde neene e baaba. Yani, ka lasili nun, neene e baaba mo bee ko jeegaɓal mari. Jawdi feccaama pecce jeego. Neene ƴetti gootum, yahi. Baaba ƴetti gootum, yahi. Ɓiɗɗo debbo on ƴetti feccere. Lutti gootum. Baaba ko aasibotoɗo, baaba on moltoyo non, ara o ƴetta kun ɗon ta'asiban. O ƴettino wahid fardan, sudusu on. Neene on ƴetti sudusu on, ɓay kanko na o aasibotoɗo. Bintu on ƴetti nisfu on, lutti gootum. Kono gootum ko hombo hentoto? Ko aasibotoɗo, hombo aasibotoɗo e maɓɓe? Ko baaba on tun, o ari o ƴetti. Kono si baaba on kañum ƴetti ɗo ɗiɗi. Ok, jooni en anndi lasli masala on ɗo fayin ko jeego, bintul ibni on no jogii tati, feccere tati, abu on no jogii ɗiɗi, wahid bil fardi, wahidu bit ta'sib, ummu no jogii wahid, sudus fardan. O wi en yen ndaaru hakkunde tarif e masala ɗimmo on. Tarif on ɗo ko jelu? Wahid. Geɓal neene on mo o maydi on. Wahid. Masala ɗimmo on ko jelu? Jeego. Hakkunde gootel e jeego, ko honno woni hakkunde majji? Tabayun. Idan ƴetten tarif on no o woniri non, aggen e hoore masala ɗimmo on. Ƴetten masala ɗimmo on no o woniri non, aggen e hoore masala armo on. Ƴetten wahid on, aggen e hoore masala ɗimmo on, aggen dow sitta. Ƴetten masala ɗimmo on, aggen e hoore masala arano on jeego. Ƴetten masala arano on, multiplier e makko, kanko masala ɗimmo on ɗo jooni. 6 fois 6, 36. Ɗum ɗo woni jaami'a on. Aren non ka geɓe. Jooni fuɗɗoren, anndi ummu on ɗo, kanko o mara geɓal ɗon, ɓay kanko ko mayɗo. En hotti tun ɗo ko o wurɗo fii no waawen senndirde jawdi ndi. Aren bintu on ɗo, ka woni bintu ga, imo jogii ɗon tati. 3 fois 6, 18. Maren ɗon, himo jogii e o yeeso ga, 3 fois 1, 3. 3 e 18, 21. Waɗnemo ɗon 21. Ammu on ɗo, bappa on, imo jogii ka masala non ga, ɗiɗi. Ɗiɗi fois 6, 12. Ka masala ɗimmo o mara, idan waɗne mo 12 on, ɓay ko ka arano tun o mari, o mara ka ɗimmo. Oɗo abu on ɗo e ummu on, ɓe mara ka arano ga, kono ɓe mari ka ɗimmo ga. Abu on no mari ɗiɗi ɗo, 2 fois 1, 2. Ummu on no mari 1, 1 fois 1, 1. Jooni non hiɓɓindiren ɗiɗo, si ɗi yoni 36, haray golle ɗen feewi. 1 plus 2, 3, plus 12, 15, plus 21, 15 plus 21, 36. Idan, golle ɗen no ɗon feewi. Fahim mahim. O wi misalun akhar. O addani misal gongal goo kadi. Gharaqat zawjatun wa zawjuha. Sonnaajo e moodi mum yoolodi. Wa urifa sabqu ahadihima min ghayri ta'yini. Annda goɗɗo e maɓɓe atti mayde, kono anndaaka ko hombo. Kono ko goɗɗo e maɓɓe atti mayde. Wa tarakati zawjatu, o sonnaajo yooloduɗo e moodi mum, on no acci bintan ɓiɗɗo debbo. Wa jaddatan, himo acci pati. Wa amman, himo acci bappa. Wa taraka zawju, moodi makko mo maydi on no acci albinta almadhkurata, o ɓiɗɗo jiwo wowlaaɗo to, ko kam, o yawon nene, o yawni baaba. Wa amman, o acci kadi bappa. Kanko gorko on, ko acci o ko kun jiwum e bappa makko. Fama nasibu kulli warisin, ko honno woni geɓal ronowo kala e ɓeeɗo? Alif on tawo, takdiru sabqi mawti zawjati, ko hoddirgol wonde ko sonnaajo on atti mayde. Si ko sonnaajo on atti mayde, haray ko acci ko moodi makko, e jiwum makko kun, e bappa makko ka. E pati makko. Yani mo acci moodi makko, ɓay en konti jooni moodi makko, sakkitiimo mayde. En wattidi moodi makko, mi kala ko kamɓe maydi, ɓay en wi ko moodi makko sakkiti mayde, en wattidi mo e ronayɓe ɓe, ɓeya accaaɓe luttuɓe. Ɓeya accanooɓe luttuɓe, ko jiwum makko kun, e pati makko, e bappa makko. Ɓiɗɗo debbo on no jogii feccere jawdi. Pati on no jogii jeegaɓal. Bappa on ko ɓirtayɗo. Jooni en jogii nayaɓal, en jogii jeegaɓal. Ko woni hakkunde majji? Tawafuku ka. Jooni ƴetten wif goɗɗo e majji multiplier en oya. Imma nayi senda ɗum wona 12, ma 6 divisé par 2, 3 yaltata, 3 fois 4 ko 12. Idan, lasli masala maɓɓe on non ko 12. E nder on 12, 12 divisé par 2 ko 6. Jooni hiɓɓindiren 3 modibbo on e diw e bappa gorko on. Jiwun kun no jogii feccere. Bappa gorko on ko ɓirtay ɗum. Jooni feccere, makhraju mum on ko jelu. Makhraju mum ko isnayn, ko ɗiɗi. Idan lasli masala on ko ɗiɗi. Jiwun kun ƴetta gootun, lutti gootun, bappa on asibo ƴetta kunɗo. Jooni non ndaaren hakkunde tarifu on, hakkunde tarifu on e masala ɗimmo on. Tarifu on ɗo ko tati. Masala ka zawji ɗo, tati. Masala ɗimmo on ko ɗiɗi. Hakkunde tati e ɗiɗi, ko on woni hakkunde mum? Tabayunu ka. Si ko tabayunu waɗi, ko yen luutindir ni. Itten oɗa waɗen dow to, ƴetten oɗa kadi waɗen dow oɗa. Ƴetten tarifu on, no o woniri non, aggen e hoore masala ɗimmo on. Ƴetten masala ɗimmo on, no woniri non, aggen e hoore masala arano on. Maana jooni ko tati, aggen e hoore o ɗiɗi ɗo, masala ɗimmo, ƴetten ɗiɗi on, aggen e hoore masala non ko 12, multiplier 12 non e nder on ɗiɗi, wona jelu, 12 fois 2, 24. Aren ka geɓe, jooni zawju on ɗo alaa e yeɗaade. Ko bintu on ɗo, imo jogii ka masala on ɗo jeego. Jeego multiplier ma e nder 2 ko 12. Marane mo on 12 ɗon. Aren ka masala ɗimmo mo jogii ɗo 1 fois 3, 3. 3 e 12, 15. Waɗanen mo 15 on ɗo, jonnen mo ɗo, ka ley jami'a. Aranen jadda on ɗo, imo jogii ka masala ɗimmo ɗo, ɗiɗi. Ɗiɗi fois ɗiɗi ko 4. Ka masala ɗimmo o mara, ko ɗum ko on 4 ɗon wona jonneede ka ley jami'a. Ammo on ga, imo jogii ka masala arano ɗo, gootum. 1 fois 2 ko 2. Ka masala ɗimmo o mara, o waɗane 2 on ka ley jami'a. Ammu on ga, o ammu on andi, o ga ammu ko ammu zawja on. O ammu ɗo ko ammu zawju on. Mo be maɓɓe no acci bappa. Wona o ga woni o ga. O ɗo, imo jogii ɗo gootum, 1 fois 3, 3, waɗen 3 on ɗo. Jooni non, hiɓɓindiren ɗiɗo, si ɗi woni 24, haray golle ɗen feewi, si naa ɗum haray ko fuɗɗitagol. 3 plus 2, 5, +4 9 +15 24. Ɗon woni en hottike wonde ko sonnaajo on atti mayde moodi mum. Aren non ba on eɓɓen kadi hoddiren, hottoɗen wonde ko moodibbo on atti sonnaajo mum on mayde. Si tawi ko kanko atti sonnaajo makko mayde, ɗen anndi kanko ko kun jiwun kun ɓe kafi e bappa makko o mari, wurɓe ɓen. Jooni watten non ɓeyngu makko, ɓay jooni en wi'i ko kanko atti ɓeyngu makko mayde, en watti ɓeyngu makko e rono ɓen, fii kala ɓeyngu makko kadi maayino. Jooni ko acci ko ɓeyngu e ɓiɗɗo debbo e bappa. Ɓeyngu makko no mari jeertaɓal, ka, ɓay ɓiɗɗo debbo no woodi. Ɓiɗɗo debbo on no mari feccere jawdi. Bappa on ƴetta ko lutti kon. Idan lasli masala on ko jeetati. Ɓeyngu makko no jogi ɗon gootum, jeertaɓal ngal. Jiwo makko no jogi feccere, feccere jeertaɓal ko nayi. Nayi e gootum wona jowi. Jowi si ittaama e jeetati lutta tati. Bappa on ɓirta ƴetta on tati ɗon. Aren wonde ko o maayi ko acci ko ɓe wurɓe ɗo tun. Kanko sonnaajo on o maayi o acci ɓe wurɓe ɗo tun. O acci kun jiwu makko, o acci pati makko, ɓay jooni o ɗo, ene zawja on, o acci pati makko, emo accuno pati, mo acci e bappa. Jooni o acca moodi, ko acci ko kun jiwun makko, e pati makko, e bappa makko. Ɓe ɗo woni wurɓe ɓen, ronay ɓe debbo on wurɓe ɓen, ko ɓe ɗo jooni, ko ɓe ɗo wonɗen e sendande. Ɓe ɗo lasli masala maɓɓe on ko jeego, ɓay, pati on ko jeegaɓal mari. Jiwun kun ko feccere. Bappa on ko ɓirtay ɗum. Jon lasli on ko jeego, pati makko no jogi ɗon gootum, jiwo makko no jogi feccere tati, lutta ɗiɗi, ɗum ɗon jonne bappa makko. Ndaarno hakkunde tarifu on, kañum e masaltu, tilaado on. Tarifu on ko gootum. Masala ɗimmo on ko jeego. Idan hakkunde mum ko tabayun hakkunde muɗum. Ko en ƴettu o gootum ɗo aggen e hoore masala ɗimmo on, ƴetten o jeego. Masala ɗimmo on no o woniri non, aggen e hoore masala arano on, ɗum ko jeetati on. Multiplier masala arano on jeetati e nder makko kanko masala ɗimmo on jeego, ene 8 fois 6, 48 ka. 8 fois 6, 48. Donc 48 woni jaami'a on. Jooni non aren ka jonnutugol ɓe geɓe e nder o jaami'a ɗo, zawja on ɗo o heɓata, ɓay kanko tarif ɗo ko tarif. Bintu on ɗo ka masala arano, mo jogii 4 fois 6, 24. Ka masala ɗimmo, mo jogii 3 fois 1, 3. 3 e 24, 27. Bappiraawo on, ka aranu ga, mo jogii 3 fois 6, 18. Ko ɗon o maraaka ɗimmo ga. Ko ɗum ini o bappa ga, e o bappa ga no serti. Ko bappa moodibbo on e bappa ɓeyngu makko. Na gootum. Mo jogii 18, waɗane mo 18 ka ley jaami'a. Pati on mo jogii ka masala ɗimmo alaa ka arano. Ka masala ɗimmo mo jogii ɗo 1 fois 1, 1. Bappa on no jogii ɗo 2 fois 1, 2. Jooni, si en hiɓɓindiri ɗiɗo, inni 2 plus 1, 3, plus 18, 21, plus 27, 48. Ko ni o ɓe addiri ɗo, ko ni sendirte. Yani, si a pratique ɗum ɗo e montagne ɗi, ko même chose yaltata. No wayi, no innino ɗen ɗon naane. Ɗon ɗo leero. Ɗo, accen ɗon tableau on haa yeeso. No wi'irɗen no jooni, na e misal men ngal jogirɗen ngal naane. Aaden e ben mum, ɓe waɗidi accident. Anndaama ko goɗɗo e maɓɓe atti mayde, kono anndaaka ko hombo. Ka madhab Imam Ahmad ɗo, ɓe ronondiray. Mo bee jawdi mum araniri ndin. Kono on tigi ronataa ko heɓi kon e juuɗe oya. Ɗon ko ronooɓe mo wurɓe ɓen ronata ɗum ɗon. En waɗi misal, en inni jooni baabiraawo no acci 100 millions. Ɓiɗɗo on no acci 60 millions. Baabiraawo on no acci ɓiɗɗo goɗɗo goo. Sen faala jooni inen on ɓiɗɗo goo, ɓiɗɗo goo hara naa mo o mayde mum on. On tun o acci. Imo acci on 100 millions. O ɓiɗɗo makko mo o maydi, on kadi no acci ɓiɗɗo gorko gooto. Imo acci kanko 60 millions. Jooni, sen ari wi'en ko baabiraawo on atti mayde. Sen wi ko baabiraawo on atti mayde, maanaa imo acci ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe. Ka. Mo be maɓɓe 50 millions, 50 millions. On 50 millions ɗon, ƴetten mo waɗen ɗo à part. Sen faala wurɗo on, jonnen mo 50 millions on. Yiltiten innen ko ɓiɗɗo on atti mayde. Jooni o maayi, o acci ben makko e ɓiɗɗo makko gorko on. Himo acci 60 millions. Idan ben makko no jogii jeegaɓal. Jeegaɓal 60 millions ko 10 millions. Ɓiɗɗo on ƴetta oya 50 millions. Ƴetten on 50 millions, jonnen ɓiɗɗo on. Jooni non, o 10 millions ɗa, ƴetten mo adden jonnen o ɓiɗɗo wurɗo. Ƴetten jonnen mo on 10 millions. Oɗa 50 millions mo o ɓiɗɗo mayɗo ronunoo e juuɗe ben mum, ɓay en wi'i ko kanko sakkiti mayde, on ɗon 50 millions adden jonnen o ɓiɗɗo ɗa. O wattida e 50 millions mo o marno, o hendike 100 millions. Ko ni woni, ko ni Imam Ahmad wi yo sende. On andi si ko jumhur ko wi kon sendirɗen ɗo, ko contraire woni e waɗde. Jooni, 100 millions mawɗo on, mo acci on, ɓiɗɗo makko gorko wuurɗo on, ko on ɗo woni e ƴettude. 60 millions mo o ɓiɗɗo mayduɗo e ben mum acci on, ɓiɗɗo makko mo acci on, mo ƴetti on 60 millions. Kono ngandi si ɓe ronindiri, o ɓiɗɗo ɗa ko kanko hen to 100 millions mo. Hein? Faamike ga? On andi farq no serti hakkunde no jumhur yaari non e no Imam Ahmadu yaari non. Ɗo ɓiɗɗo acca ɗon ɗa, si tawi ko kanko landa, o inna jooni yaaren laawol Imam Ahmadu ngol nan. Ay, si tawi ko ɗon yaara, mi hendo to 100 millions, si ko ɗa ko 60 millions on tu. Aray ko jawdi ber, jawdi ben andin pet. Ɗa non mi hendo to jawdi ben andin, mi hendo ko ben an roni ben mum kon. Hendo to 50 millions jawdi soro andin. Mi watta e 50 millions ko soro an ƴettuno kon 10 millions on, o e 50 millions luttuɗo on. Faamike ga? Sala no waɗi cokko cakka kono, almuhim, ko ni ɓe addiri. Masala en torike Allah subhanahu wa ta'ala, Allah faami en diina kam faamu selluɗo, arsiki en kadi gollitirgol, jaɓana ko on men golde kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi amin. Ndeɗo deftere maayay woni ko waɗi. Jooni ko mas'alaaji yeddondiraaɗi tun lutti e mayre. Way, ko arɗo ko miras dawil arham e muba'ad e ɗum. En ƴettay miras dawil arham tun, amma o muba'ad e ɗum, ɗum woni nder ɗum, ɗum khilaf on ɗon, wiiɓe o ronay ɓen no fanɗi haa feƴƴi, alaa tan tun nde waɗani e ɗum. Jooni ko e miijo, jooni ko deftere honde kadi watteten ɗo. Inchallah. Ndaaroyen ɗo ko janngeten ɗo ko miras dawil arham. Mbayni miras dawil arham waɗa. Wala, en janngiino ɗum to, asbabul irsi, kono en waawi arande ɗum, janngi ɗum seeɗa. Wonɓe jeyi ɗo ɗum.